Page 410 e 411 ka tafsir Alqur'ana de, sura 30 e 31. Wala in arsalna, wallahi so tawi woni min wurtiri han hendu ndu, farahu ɓe yi'i ndu farauhu, ɓe yi'ay ɗum, konko rema hecciɗi laba, musfarran ko soyɗu ɗum. Farauhu ɓe yi'i ɗum musfarran ko soyɗu ɗum, alegoy ko ɗayɗu ɗum yoori. La zallu ɓe on tawi min mbaadi ɓaawo ɗum yakfuruna haray ɓe yedda kadi, ɓe on tawi kadi dulloɓe yedda kadi. Fa innaka la tusmi'ul mauta, a nanintago e mayɓe ɓen, wala tusmi'us summa, a naninta kadi paho addu'a a noddandu, idha wallaw, si ɓe hocciti mudbirina ko ɓe yahuɓe. Wa ma anta wonal bi hadil umyi ka fewnowo bunɗo an dalalatim ga e majjere maɓɓe nden. In tusmi'u a naninta illa man yu'minu, so wona on gomɗinɗo bi ayatina e jamen ne famu kamɓe muslimun har ko ɓe jebbiliɓe. Allahu Allah alladhi woni on khalaqakum taguɗon min da'fin immorde e lo'ere. Thumma ja'ala refte waɗi min ba'di da'fin ɓaawo lo'ere nden quwwatan doole. Thumma ja'ala refte waɗi min ba'di quwwatin ɓaawo doole ɗen da'fan lo'ere wa shaybatan e puri. Yakhluqu imo taga ma sha kon ko fala tagude. Wa huwal alimu kanko on andu on al qadir wawɗo on. Wa yawma taqumu sa'atu nyande darngal ngal dari yuqsimu wonday al mujrimuna bomɓe ɓen ɓe innama labithu ɓe nyiɓa al kaduna ghayra sa'atin sona leer goto. Kadhalika kono ni kanu ɓe latori yufakun e ɓe fefinde e famugol gonga kan. Wa qala alladhina biya ɓen utul ilma hokkaɓe gandal wal imana e iman, laqad labistum gomɗi on nyiɓi fi kitabillah e nder ko windi kon ka deftere Allah ila yawmil ba'th ha nyalande ummital. Fa hadha yawmul ba'th, a ko ɗum ɗon nyalande ummital. Walakinnakum koni tun ono kuntum on latike la ta'lamuna ari on anda. Fa yawma idhin nden nyande la yanfa'u alladhina nafata ɓen zalamu toñuɓe. Ma'dhiratum ngantoji ko ɓe ngantinoto kon. Wala hum ɓe wonali yusta'tabuna faabeteɓe. Wala hum ɓe wonali yusta'tabuna feleteɓe. Sakko jaɓane nganto fo no selli kafiro. Wa laqad darabna gomɗi men waɗani linnasi yimɓe ɓen. Fi hadal Qur'an e nder nde Alqur'anare min kulli masal immorde kala misal. No wodi ko a yal ka Qur'an, ma no wodi ko a nanali, ma no wodi ko a famali. Kono ko ala ga, ɗum ɗon ala. Wala in ji'itam wallahi sa addani ɓe non bi ayatin mande. La yaqulanna wallahi wi ay alladhina ɓen kafaru yedde ɓe in antum on wonal illa mubtiluna sona bonnoɓe. Kadhalika ko wano ni yatba'u Allahu, Allah on notiri ala qulubil ladhina e dow ɓerɗe ɓe la ya'lamuna ɓe anda. Fasbir muñño, inna wa'dallahi fadore Allah nden haqqun ko nde gonga, wala yastakhifannaka wota foygintine, alladhina ɓe la yuqinuna taw ɓe gomɗina, taw ɓe yananaka. Wayliten. Suratul Luqman, makkiyatun, bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Tilka ndo ayatul kitabi ko aje deftere nden yal hakim nyenyunde nden. Hudan ko nde pewal wa rahmatan ko nde yurmende. Lil muhsinina wonande moƴƴimɓe ɓen. Alladhina ɓen yuqimuna salata nyiɓayɓe ɓen e julɗe muɗum ɗen. Wa yutuna zakata ɓe itta e zakka jawle maɓɓe ɗe. Wa hum kamɓe bil akhirati la haram. Hum kamɓe yuqinuna ko ɓe holiɓe ko ɓe yananaɓe. Ulaika ɓe ɗo ala hudan ɓe nuyi dow pewal min rabbihim immorde ka jomi maɓɓe. Wa ulaika ɓe ɗo humul muflihun. Ko ɗum woni ko kamɓe woni malaɓe. Minan nasi no jeeya e yimɓe ɓen, man yashtari on mono sooda, lahwal hadis ko weli kon e yewtere, bi mana musique woni ko fanda. No wodi buy ɓe nanata no inna, he honto woni dalil, ko holli musique no harmi ka Qur'an, a wayno aya on ɗo. No ton yimɓe sooda ɓe ko weli kon e yewtere, kon weli e yewtere harana gimi. Li yudilla, fiyo o majjin an sabilillahi ɓantugol lawol Allah ngol bi ghayri ilmin ko alda e gandal. Wa yattakhidha o jogito ɗin gimi ɗi o soodi huzuwan jalnori jalkutugol diina kan. Ulaika ɓen ɗon, lahum no wodani ɓe adabu lette muhinun hoynayɗe ɓe. Wa idha tutla si jangama alayhi e dow makko ayatuna e jamen ɗen, walla a hoccita mustakbiran ko mawnintiniɗo. Ka an lam yasma'a a sikkay o nanali ɗe. Ka anna fi udunayhi a sikkay no ka noppi makko, waqran pahu. Fabashshiruhum potu on ɗon bi adabin wonde no wodani mo lette alimin musuɗe. Reno ɗen e musique, pottito ɗen e musique, yo Allah pottintin en e musique. Amin. Innal ladhina andena ɓen amanu gomɗi ɓe amilu solati ɓe golli golleli moƴƴi, lahum no wodani ɓe jannatu na'im aljannaji nema, khalidina ko ɓe luttoɓe fiha nder ton, wa'dallahi ɗum ko fodore Allah haqqan ko gonga, wa huwal azizu kanko tedduɗo al hakim nyenyuɗo e nyawre makko ne. Khalaqa samawati kanko tagi kammuli ɗin bi ghayri amadin ko alda e tugale tarawna ha ɗe suti ɗon. Wa alqa o bugi fil ardi ka leydi rawasiya pen e pelle an tamida bikum fi wota ndi yiltudu e mo. Wa batha o saki fiha e mayre min kulli dabbatin immorde kala ko men minoto. Wa anzalna men jipini minas sama men yetti ka sama andiya. Fa ambatna men fuɗini fiha e nder mayre min kulli zawjin immorde kala noneji karimin labaɗi. Hadha khalqullah. A ko ɗum ɗon ko Allah tagi kon nani. Fa aruni. Allah dali hollelan. Hollelan. Madha khalaqa alladhina, ko honɗum woni ko tagi ɗi ɗo, ɗi wonɗo rewde min duni ko hewta Allah, ko honɗum woni kanji kadi ko ɗi tagi kon? Bal koni az-zalimun.